Wakkatuji sappo e jeeɗiɗi pawi filmaji capanɗe tati ɗo e Dakar pawa hen waktuji ɗiɗi rokkuma pari tedduɓe yonti wakkati nantidi on kabruji ɗi. Oumar Mamadou Sow. Abe Léon Doyon ko horejo église Ségué to leydi Mali o woppitama o nanginoɗo e cakkite lewru jeego ɓurdu hakkunde Bankas e Bandiagara o yekkati konngol caggal nde o ɓilti. Jagorɗo kalfinaɗo konuji Faransi andini hande wondi konunkoɓe Faransi iwta e Sahel so tawi kulhuli gondi toon ɗi ina wayno ɗi nattani men ketto konnguli Florence Parly e nder kabruji ɗi. Éthiopie kono murtuɓe Tigre yaɓani kadi e talata hanki o sengo rewo leydi ndi wargoji kame fusgoji mbaɗi toon jakre e jiɓari koɗe ɓerɗe ɓesgoji pinoji toon ɗi. hettiyankoɓe RFI fulfulde koni woni toɓɓe mawɗe ɗe joni piren pacciren. On calminama on bismama puɗɗoroɗen to Gambi lawol leydi ndi ɓangini e alarba hande o ñawore nde hono mum hewani toon sarɗede Yankuba Tourayi sarɗanamo wargo o gorko jeynoɗo e konunkoɓe jaɓannoɓe Yahya Jammeh o ñawra ko warnode hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyi gorko bi'eteɗo Ousmane Koro Sesay gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo ngalu leydi ndi e wiide horejo suudu ñawirdu ndu Banjul Yankuba Tourayi wardete ko yergo hono pendaison e francinkori siftindi noon warde sarɗi wargo wayri toon sarɗede e leydi Gambi guila e hitande ujune ɗiɗi e sappo e ɗiɗi. En kaali joni e gardindi kabruji men Abe Léon Doyon ko horejo église Ségué to leydi Mali o woppitama horejo chrétien ɓe o nangino ko e cakkiɗe lewru jeego ɓurdu hakkunde Bankas e Bandiagara o ƴetti konngol caggal nde o ɓilti en kettoto Abe Léon e fandu haalndu Amadou Abidini Ba. Effectivement, voilà, j'ai été libéré. Peut-être il y a une négociation. Ngonga jaati mi yoppitama ana wawi tawede surore waɗama sabi mi nanata ko haalete mi wala téléphone nenno mi wawa wiide surore waɗi na waɗali miɗe jooɗi e nokku am miɗe juula miɗe du'ido e maɓɓe miɗe waɗa ko ɓe mbi fuu so curoje waɗi ana wawi tawede hooreɓe église ɓe na laamu o na du hoorejo diwal moftingal ana wawi laatade ka wala fuu ko mbami wiide sabi mi heɗata ko médiaji torra fuu yotta kika ko mbi'ammi tan laamu o immo darano ɗum so ɓe mbawi ana moƴƴani leydi Mali fa sanne hono ɗi en golleji keewi fa sanne dow bedda hakkunde Bandiagara e Mopti ɗum waɗi so yimɓe hewɓe ana kula dawde ko mbi'ammi ni tinne ɗen yalla jaam ana warta hakkunde ɓiɓɓe leydi Mali wala fuu ko ɓuri ɗum so jaam wala en mbawa yarude yeeso non du yirwere wala. Sans la paix on ne peut pas aller de l'avant, sans la paix il n'y a pas de développement. Abe Léon mawɗo église to Mali firti haala makko ko Amadou Abidina Ba. Jagorɗo kalfinaɗo konuji Faransi o andini hande wondi konunkoɓe Faransi iwta e Sahel o so tawi kulhuli gonɗi e on diwan ɗi nattani o holliti gollal konungu e ɗe leyɗe ɓen heɓi polgu e dow jihadiyankoɓe ɓe omo e fannu haala Gaël Alex mo RFI Francinkore ko Minati Diallo firti haala ka. Nous ne quittons pas le Sahel, nous réadaptons notre mi ƴuwata e Sahel min baylitan gollal amen miɗon jiɗi wartude e toɓɓe ɗiɗi mawɗe arandere nde woni min keɓi kawu e maɓɓe woni wargol yoga e hooreɓe jaadiyankoɓe ɗum laatike sababu fanɗinde sembe maɓɓe e laatade na heɓude bawɗe e joƴƴinde laamu e leydi maɓɓe toɓɓere ɗiɗo ɓerde nde woni konu leyɗe Sahel gollidi walla kaɓodike e barkan ana yaha e lebbi ɓe kolliti mbawgu maɓɓe koɓe ngalano nden ɗum ana yiheno laaɓiri sabi ana yaha e lebbi 17 nde kon Mali hippanoma ɓe jiɗanno yoppude kaɓorɗe e dogude wana non wori hande ɓe kewti nokkuje kewɗe ɗo ɓe ndiwano dont elles avaient pu être chassées. Éthiopie kono murtuɓe Tigre ɓe jaɓani kadi de e talatare hanki nde sengo rew leydi ndi hare nde yettima ni e riwtaɓe wonɓe on diwat ɓe ko ɗum holliti gollonowo mojoɓeri toppitinde fabogol yimɓe e jayde AFP
Fatoumata Sisawande na artanen hen e biol RSF fedde hiwede jayde yankoɓe hunde ko yowiti e nangal maɓɓe yewtaka fimu ha nyande ɗiɗi ndu lewru nyalande nde polisi on holli wonde ko sabu jayde yankoɓe ɓe jeeyede e ngumu kuliyanko ngu suudu sarɗiyankoru Ethiopie bugitiɓe jogana min jaɓaɗe nange ɗuɗuɗe jayde yankoɓe ngam haɗugol ɓe tefugol no haniri hareɗen tigri ko ɗum holli Arnold Froger hoorejo RSF Afrique ɗe nange waɗaɗe no metti fota ko sabu ɗum suudu sarɗiyankoru Ethiopie ƴettino timmitun lewru sariya keso fewtuɗo jaydeji ngam accingol sokkugol jaydeyankoɓe faljoɓe RSF no tintini yo jaydeyankoɓe nangaɓe ɓe accite ko yaawi yontere ƴaɓɓinde saldu Ethiopiankoru daraniindu hakkeji neɗɗanke gollidayɗu e gouvernement on holli andeji tiiɗuɗi fewtuɗi e nange ɗe hiɓe ɓeydi wonde sokaɓe ɓen yananaka yiidude e awokaɓe maɓɓe ma ɓen guure mum en lewru jowaɓuru nde hitande hooreɓe Ethiopie yaltinno nultodiraɗo jayde New York Times Simon Marka jeydeyankoɓe heewɓe e nantinoɓe gollanoɓe wano AFP BBC e Financial Times nangama lebbi sakkitiɗi e nder golle maɓɓe. Gomo dental leydi Europe yaltini eɓɓori yowtindi e darnugol lumu ɗimmo kuɓɓam Europe naaɓi e oɗo alarba eɓɓore nde noon ko fi dartingol otoji essence kame gasoil e mbayligo weeyo Alioune Kandé koye hitande ujunaji ɗiɗi e capantati joyi nden eɓɓore fuɗɗoto fadare de ko fi dartingol jeygu otoji essence gasoil naɓata hankadi ni fof tawatin otoji nawata ɗi ko courant eɓɓore wonde nde kadi ko yowiti e pandale dental leyɗele Europe ko fi mbayligu weeyongo kono kadi e ustugol wintari uyki e fofugol hendu laaɓundu moƴƴinoɓe otoji ɓe noon ina huli wota nden eɓɓore addu ŋakkere golle kono noon nde eɓɓore ma nawe toon to suudu suɓaɓe dental leyɗele Europe ceeɗa cigga fodde hitande ko adinde woten hade ɗum noon poɗodiral ina woodi hakkunde leyɗele moƴƴinoje otoji Allemagne, France, Espagne, Italie e leyɗele ɗe fuɗɗaki tafugol otoji Autriche, Danemark e Pays-Bas. Alioune Kandé a jarama kalen ko yowti e ɗanle faade Europe yimɓe ujunere e temedere e capanɗe e jeego mayi hikka e maayo Méditerranée ngo ɗum sowi laabi ɗiɗi limore temedde joyo e sappo e tato maynoɓe rawane ɓe OIM ko fedde daranidi egugol no siftina ardiɓe lesɗele Afrique ɗe sarɗiji ɗi ganduɗa pawinoma ko Mariama Mumini addanten hen jangtore nder lebbi jeego caaliɗi yimɓe ujunere be temeɗɗe jeeɗiɗi be capanɗe jeetati e jeego maañi ha baharu Méditerranée temeɗɗe ɗiɗi be capanɗe joyo bo gal sarire Canari ha maayo Atlantique dow limgal OIM fedde daraniide eggudu limgal ngal hewdayi ngam ɗuɗɓe halkiɓe limaka nder elantoɓe lesɗe nasara gal maaje mawɗe dow ɗate ɗe anditaka Antonio Vitorino yiilowo kuuɓal mobgal ngal ɗo nodda lesɗe Afrika no ɓe ɓesda tinare dow tefgo be seetugo dilloɓe ɓe ƴetta peeje jippingo dilloɓe ɓe nder laaɗe ɗe hoolaka dabareji ɗi nafi ha Afrika woylare hikka ɓuran yimɓe 30 setama mobgal ONU fedde leyɗe ndentuɗe andini kala seetaɗo haɗatal ngal pat hoore ha fomode kolade kadi bo ɓe andini fomode lesdi Libi hositirtake ban kolade ngam ɓeɗon jarna seetaɓe ɓe bone woɗɓe ma ɗo halke. Mariama Mumini horejo jagorɗe kiɗɗo mbo Congo Augustin Matata Pogno tumaɗo dognugol kalis laamu o waɗama hande e hoɗorde renandi ko wite Francinkore résidence surveillée ɗiɗo kabruji imri koye ardiɓe lawol ngol kam e kippuɓe ndenka leydi ndi ñande talatari faltinde nde noon suudu townu leydi ndi yamirino wonde yo reeni e nder galle makko ha pellital kesal wawa kay samminede siftindi noon kanko Augustin Matata ombo tuma ina wayna wilnude ko tolni e temedere e sappo e milliard uji e koppareje dollar awokaji makko noon kolliti ina wayna ɗiɗo tumeji hay hunde ko wodi hen
to dawla Afrique du Sud lamɗo Zulu erima jam e ha joni ngam fitinaji ɗi ne gasa e ndeɗo yontere hareji kame pilñitorɗi teskaɗi toon ɗi o wi ko hunde hersenide wonande leydi ndi ganduɗa ɓurata hen tan tampude e ɗiɗo fitinaji ko miskineɓe won kay ko foti wajjaɓe ko wona ina wayne pooɗe ndure kaye ha joni Philippe Kewɗo o haali ɗiɗo konnguli koye télévision leydi ndi musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama. Wakkatuji 18 pawi filmaji 40 to Yaoundé lesdi Cameroun. Jangtori men mawnde hande hucci ko e alhaali jikkuji ɗi pewani e nder duɗi jangirɗi ɗe ton to lesdi Cameroun men jaado en e jangtore mawnde nde Mariamu Mumini waɗani en ton to Cameroun hande e alarbo e yewtere mon on tottama konngol en on kollitini miijoji mon ko yewti e o sari keso wote e leydi Sénégal to ina wayno tabitinaɗo to suudu sarɗiyankoɓe holko wonno hen jiyanɗi mon e ina wayno teskarama mon dingiral rewɓe ko ɗum ujogori uddude ngal ɗo dawal ɗimmal tawi men jaadu hen e Minati Diallo. Duɗi jangirɗe nokkuji e denirɗi ina wayne ɗen gandi ko gandal kay ɓuri toon sohlede kono kay wona gueɗe kantiriɗɗi e ɗe sukaɓe potani wadde kamɓe ɓen ɗon sukaɓe jangoɓe hewɓe e mabɓe noon battinde ko e gueɗe ɗe pewani saabu kay fitinaji kewɗi no ina tawe e nder ha joni yogo e duɗi ko ɗum ɗo woni toɓɓere nde ganduɗa findini miijo Mariama Mumini ha ɗum saabi o waɗanen hen jangtore mawde. Jangirde waɗama ngam hokkugo ɓikkon ande nafoje jangna kon yakeji duniyaru hokka kon elto wongo amma hande ɓikkon jangirde on kuwoɓe kalluɗi feere feere nder lesdi Cameroun ɗowtare walatu hokkugo mawɗo daraja fuu ɓe anda to kadi noy suudu jangirde wartiri suudu kallele feere feere Julatu jangowo ha jami'a kuje goɗɗe ɗo umma lesɗe goɗɗe wara hona en ngam ɓurna enen ka en andiraka kudeji feere nyidduɗe en giyata hande ɗo haɗɗo wala lural darogal télévision ha gal réseaux sociaux kuje ɗo ɓikkoy yiyata ha lesɗe ɗe ɗabiyaji men sendiri ɓeɗo hosa ɗum ɓe wara ɓe lumbotira be man ɓeɗo kutinira. Elinji analyste sociopolitique. Conséquence directe de la déliquescence morale généralisée. Hande ɗum hoytengo kallele on waddi ɗum ko moyɗo maɓɓi gite dow kalluɗum be nyidduɗum fu wartira ɗum hunde mere kanjum lorti dow ɓikkonji amin sur le comportement de nos enfants. Madame Amina jangnowo o hokki ɓurna aybe ha gomnati ngam sharɗiji lesdi hokkiti ɓiɓɓe nder jangirden jimu ha piiɗe ngam rena ɓe be kittu jangnoɓe. Diga gomnati haɗi ɓoccago ɓukkoy ha l'école kujeji ɗo man ɗon tullita haala feere feere ɗon wango bana ajabaku bana mbar hoore bana taba bana drogue nder suudu jangirde man aynore famɗi ɓikkoy ɗon gaɗa ko ɓe yiɗi kala ko jambata fuu bana laɓi ɓe nastiran l'école be majum. Woɓɓe ɗo hokkita aybe ha jangnoɓe. On ne saurait dire que les enseignants aujourd'hui jouent pleinement leur rôle. Hande en fotai wiigo jangnoɓe ɗo waɗa kuuɗe maɓɓe no hani ngam saare ha jangnoɓe ɓe ɗo wurtama jotta wonay bana ɓoyma jangnoɓe wurtiɓe ton ɓurna ɗo suklani lambaji maɓɓe be ceede lewru maɓɓe ɓe andano ɓe janginirta no ɓe watinirta ɓikkon hakkilo ɓe anda. L'école normale est devenue simple fabrique à matricule. Julatu wigo janginoɓe huwata kuuɗe maɓɓe kam en potayen wiya non amma hande ɗum baranama jokke seɗɗa hani hande ɓe ɓedda wo'ingo pasaliji ɗuɗɓe ɗo ɓurni aybe ha saaro en. Madame Aminatu saaroji ɗon yankina ɓikkoy ɓuri sembe ndaren misali ɓukkoy ɗon mara téléphone enseignant wawata jaɓugo ngam saaroji ngaran ɓe jaftoya kujeji ɓukkoyji maɓɓe ɓe ɗon hoola ɓukkoy be hokkugo ɓe ceede ɗuɗɗe. Elinji je crois que les parents ont démissionné. Il y en a qui sont miɗo numa saaro en wuli eltugo ɓiɓɓe maɓɓe a tawan saaro o anda ɓingel yahi jangirde na yahay
o anda mallum ɓingel maako diga yande o windi ngel jangirde sey yande ngel ɓaari o larata ɗerewol seedaako. hande no yimɓe waɗata sanja ɗabi'aji kalluɗi ɗi ɓiɓɓe jangirde gontiri? Les parents devraient se responsabiliser. Ndikka saaro en lorta ɓe jangina ɓiɓɓe maɓɓe needi ɓe darajaji asli ha saare ɓe watana ɓiɓɓe maɓɓe hakkilo. Inculquer des vraies valeurs à nos enfants. Julatu dole saaro en se ɗofta mallum en ha kuuɗe maɓɓe ngam nane ma mallumjo ɗo vallita saaro on ha nder kuuɗe mum. Dole to ɓe yaari ɓingel ɗo ɓe ngewta ɓe famtotira nde ni fu dow haala ɓingel man be mallumjo maako. To wod ko ɓe ƴoni saaro dogga yanota belɗum man bo fahin kawte saaro en ɓe ɓikkoy mum jangata ɗo ɗum ɗon ha kala saare jangirleji pat ɓe wakkere kawteji maɓɓe man foti hande ɓe tefa kala dabareji funi ɓe waɗa ngam ɓe famana ɓikkoyji maɓɓe. Amina miɗon jeloni gomna wata gite ɗutka nder haala ɗo ɓe lorna eltore ha nder l'école majum. Gomna foti wadda nder nukkure majum poste de police to soje ɗon ɓe kulan ɓe nastata be laɓi be taba. Ban yigo Elinji tefgo wurtorgal ha dow yakeji ɗi ɗo larani gomnati. Moi je crois que l'État doit repenser cette société. L'État devrait repenser le contenu pédagogique. Ndikka gomnati larta yakeji lesdi ndi ɓe larta maddaji jangirde ɓe ɓesda maddaji ɗi yadata be al'adaji amin boɗɗi ɗi wanginta darajaji asli be neediji be ɗabi'aji gurdam amin. Sur le modèle de notre anthropologie. Soyde elto hokki ɓikkon mawnitare be yawgo mawɓe. Soyde sordi ha jangirde tullitini ɓe hokki ɓe daltare ha koɗume. Ndikka saaro en be gomnati ɓe wallotira be jangnoɓe dow wo'itingo elto ɓiɓɓe ɓe ngam ta hallugo ɗabi'aji maɓɓe gasa ɗum latana ɓe asar manga ha ngendam maɓɓe. Mariama Mumini, Yaoundé, RFI. Mariama Mumini, golle ma joɗi pewi e ndeɗo jangtore mawde. Hande e alarbare nde e yewtere men on tottama kongol on holli emen mijoji mon ko yewti e sarɗi keso wotade e Sénégal mo suudu sarɗiji o tabitini ɗum noon ko e ɗeɗo balɗe waɗa kettoɗen ko yoga e mon mbino. si Belgique min mboɗo yaade toɓɓere nde sardiyankoɓe Sénégal goti to suudu sarɗiji to woni loi électoral o e ngam wayluji baɗɗi important mbaɗama hen ha ko ɓuuri tentude ko noon woni sumgo mairie ji ɗi e ko adino ko nden ko conseil ji mbaɗanno mairie gotantunowo neɗɗo wona maire joni noon noɗo loi wi ko kala gonɗo hoore liste on liste so gagnima jomum wonata mairie e waɗi kadi toɓɓe ɗiɗi baɗɗe luure toon hakkude laamu ngu e opposition woni toɓɓere 30 e 31 nden toɓɓere wi ko kala baɗɗo ko boni wujji walla feni walla waɗi goɗɗum on so jaggama sokama ha yaltinama waɗama sirsi on hankandi no wotata e joni noon kamɓe lundiyankoɓe ɓe jinno ko nden toɓɓere itte ngam beela Karim Wade e Khalifa Sall ene mbawa wodde eyyi noon laamu ngu holli wonde loi waɗanaka neɗɗo kadi wona neɗɗo ittata ɗum. Hussein Maroc ko fate ko sarɗiyankoɓe Sénégal lawɗini hanki e kuule ɗiɗi ɓe lawɗini hanki de mbeɗa yaade majje no fewi e yiyannam ɗe goni ɓamtare Sénégal sabi ko adi foof hono ñamɓe jawdi leydi walla waɗɓe bonande guila laamaki ɓen kanani woppede naata boome tewtude laamade leydi donc go'o ɗimmel muɗum kuulal gongal ngal ɓe cuɓi ko fate sumgoji mairuji manan ardotoɓe e dowri ɗum ɗon kadi ne waɗi fayida saabi sen ƴeewi ko ɗo rokkata mairuji ɗi hakke e wonde kala gonowo mairie taw ene jogui hakke wonde mairie saabi wonde jogade hakke wonde mairie ko taw ko ɓiɓɓe leydi ɓe cuuɓi ɗum wona honon sifanoɓe golliranno e ko ɓenni ni. Seyni Sow ne foti so tawi neɗɗo ina laamo leydi fof ƴeewe so tawi woni jomum ko gujjo ko barowo ko janowo e rew woto jomum laamo o sokaka fof woto laamo neɗɗo sone laamo ne foti dossier mum ƴeewe so tawi jomum ina laaɓi est ce que o meeɗi trompude est ce que o meeɗi warde est ce que o meeɗi yande ƴeewe taw mo meeɗi wadde hayso gotol toɓɓere ɓalere woto laamo ɗum kam ina foti waɗede kala leydi. Wi ko fewndi kon e nder leydi Sénégal aɗa andi ɗon welata fifiyon e parti laamu ngu yiɗaɓe hetta droit civique maɓɓe o hono Halifa e Karim donc opposant ɓe ɓen kamɓe kadi ɓe haɓɓiti ɓen ɗon ko ma ɓe hetta droit civique maɓɓe o aray ɗon welata fi ɓay tun laamu ngol no mari majorité ɓe feƴƴinayi loi on no ɓe faaliramo noon ko woni tum mi anda si tawi manifestation ji waɗoyta afta muɗum.
on tottama konngol. heɗiyankoɓe RFI fulfulde e alkamisa ñande 17 ɓuru ka taskaram on tottama konngol en yewte ko yowiti e juurodiral Mohamed Bazoum hoorejo keso Niger on yerondiraɗo makko on Algérie Mohamed Majid Tebboune. ko honno yiruɗon ngu gillu Mohamed Bazoum nelde men miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka tongode WhatsApp wunde. Oumar Mamadou Sow. ko noon tigi on kay wonduno e weltare weytare yettinande on kabruji meɗen e ɗemgal fulfulde kabruji ɗe mbawɗon heɓtoyde e lowre meɗen wohuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR mbawon toon kay tawde dendagal jewte meɗen musidɓe tedduɓe joni en ƴeewiyat taskaramo men dingiral rewɓe hande addi koko yewti e rewɓe gollatɓe e karallaagal radio ko Minati Diallo jadaten hen.